weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to wuro ma diwa giya jatara bakawo sare suki tulde nyamanari bafata labe kon waktu yoni ha to marana jomboka kame nayila en jiya e gardinde kabruji mena to leydi Sénégal ñalawma hanki o hoorejo leydi Sénégal e hurmiti suudu safrede taw koto hôpital Fana tonto leydi Mauritanie oɗo saaha mo gonden ɓe goni koye campagne ko fate banggue vaccination taw kadi ko haɓade ñawa mbitego thiame tonto leydi Mali koniyankoɓe ɗiɗo jiyaɓe leydi France kamin mbasi pittali mumena e ɗum noon waɗi ko ñalawma hanki o tumande werlama ɓe yaɓɓi pettoje tonto Guinée Conakry yogay lundiɓe kolliri oɗo saaha mo gonden e kala nde sukaɓe jippe boli gam wadde semboji mumen ko piile musde kame wargoji ndewata ya mumen tonto leydi Nigéria Mohamed Buhari holliri metti mum no fewi caggal altina ɓennuɗo henno e ken wona 110 suka taw ko jangowo daha tonto leydi Tchad hakkude leydi Tchad kame Qatar caggal kayde ceerigu waɗi oɗo saaha jaame kisal fuɗɗima artude hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kabruji mena jolam jaɓeri ko haali Abouba watta goɗɗe joni joni jañoɗena kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe nasande nogas e ɗiɗi colte hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati kabruji mena ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ma en jaa ha do suudu safredu taw kadi ko wiyeteɗo Fana hoorejo leydi Sénégal Macky Sall waɗi toon jillu mum ñalawma hanki o gam hurmidde toon e golle payodinde gonnoɗe gollede toon e taw kadi ko centre goto keñoraɗo ko ɗum tigui wonno e golle toon caggal noon teskede e kala saaha so tawi yimɓe mbaɗi ko wayno accident ji walla wone certainement rafiji tawa joomum en mbawa nawede toon e taw kadi ko nokku keblaɗo bawɗo yitede yogay rafiji holliri beele mum noon docteur Abdoullahi Bousso e caggal nde hoorejo leydi ndi suuti toon konngudi mum gam hollirde beele mo muɗum e nde gueno rokkiɗi men fartaŋe wawde jokkodirde e leydi Amérique haaɓe mbawi wadde ngal ɗo hen gollal e ko siftinde noon leydi Amérique kam leydi Sénégal kam tigui ballodiri jaltini koppareje jonɗe no fewi e kene tolno e milliard uji ɗiɗi e koppareje franc CFA taw kadi ko galle ngarɗuɗo bawɗo yitude yogay rafiji ha tenti kadi so tawi woni e jomum ene woni musalla cattuɗo beele adde ɗon wawa dañde jama ha joni tonto leydi Sénégal kedorɗen ma en kaale bateau jagorɗe hanki hoorejo leydi Sénégal e holliri wonande kay jagorɗe leydi ndi kala o holliti jagorɗe leydi ndi ko o holliti jagorɗe leydi ndi sifande nde o siifi tonto leydi Mauritanie taw kadi ko sifande ciifodirande ko fate banggue ndelama kuɓɓama woni gaz ko fati kadi e ko yiiɗi oɗo saaha yooɓe darono darde tinde langa beele kay gueɗe ɗe kala ne mbawa wonde sifande ko fate banggue awo sifande ko fate banggue awo hakkude leydi Sénégal kame leydi Mauritanie ha joni tonto leydi Sénégal keddotoɗen hollirama wonande jillu hoorejo leydi Turki biteɗo Recep Tayyip Erdogan ma wat jillu mum e nder leydi Sénégal ñande nogas e jeetati ha fanma ɗiɗi lewru mars so gueno o haaji ma wat jillu makko jillu cehilagal kame jillu golle kame jokkere en ɗam kala ma o yaha toon to jamñaje ma o yaha toon to Bawal laaɗi diwaje ngala yibbede gam yurnitade yogay golle kay taw ko ngarɗude baɗa toon taw kadi ɗeɗon golle e gonno tigui koye gollorɗe leydi Turki ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale accident musɗo baɗɗo taw kadi waɗi koye lawol Louga nokku biteɗo Sakala ha ganduɗa yooɓima pittali yimɓe tato noon mbasen pittali mumen taw kadi kamɓe kala ɓe gonno tigui koye werla goto mo hinde 7 place caggal noon nde dogno werla o yinno tigui rentade mbabba ko ɗon tigui ɓe bokkodire camion goto on noon werla walla mbiyen tan oɗon 7 place wonno hen tigui ko wangi yankoɓe taw kadi ko jeeyaɓe tonto leydi Allemagne hen goto noon wasi fitta noon taw kadi ko ɓiɗɗo Allemagne najo waɗi noon hewɓe
gañiɓe en nawama to cuuɗi cafriɗi gonɗi toon to Thiesa oɗo saaha noon hollirama wonande kay laabi nder leydi Sénégal ne heewi accident ji taw kadi yaltinum ko jayde leydi Sénégal witende RFM ha joni koye Sénégal keddorɗen ma en kaali accident musɗo baɗɗo lawol Jolof lawol jaafoɗen lawol Jolof faade toon lawol Jolof lawol Jolof taw kadi ko iwde toon to Ndara faade toon to Jolof faade toon to Jolof taw kadi luuma o waɗanno walla mbiyen jeere mawde taw kadi ko innirande luuma taw kadi nde waɗanno koye nokku biteɗo telli caggal on nde werla goto kay ne joluno yoggay yimɓe ha tendi kadi faade ɓen yeeyi yennoɓe jawdi mumen sanga 14 heures hanki ko nden tigui oɗon oto o yani waɗi noon mayɓe ɗiɗo waɗi hen mayɓe ɗiɗo waɗi hen sappo e jeenayyi neɗɗo gañiɓe taw kadi ne waɗi hen gañande musɗe no fewi waɗi hen capanɗe nayyi e goho mbaalu walla mbiyen jawdi woni ko maayi hen taw noon kamɓe ɓe jahanno ko luuma ko ɗon tigui woni ɗo werla mabɓe yani oɗo saaha noon ne teska wonande kay accident ji ne kewi e nder leydi Sénégal ɗo werlama ɗo yenɗo kene fota wonde capanɗe 6.5 kilométre hakkude muɗum e Linguére ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaa ha toon to Matam falde Matam e doñeɓe joguiɓe nden kay kisal wonɓe toon ɓe pawi juuɗe mumen kene fota wonde 527 taw kadi ko bidon nebama kamɓe noon ɓe kolliri mettaniɓe ko yimɓeɓe doggata forot ko woni tigui ko musiɓe hen ko caggal nde hettuɓe fatte banggue wittuji fannuji cellala ɓallinde ɓe kolliri wonande nebam giwjam toon to leydi Mauritanie e nokkuji kewɗi kala ngala vitamine ɓandu tene kadi wona nebam dokka jaam cellala kamɓe doñeɓe noon ɓe kollirima ɓe daro darde tindilan gam ɓe mbawa habtade ɗiɗo hen ɗeɗo nebameje beele kay yimɓeɓe mbasa rafede ha joni toon to falde Matam keddoɗen ma en jaa ha toon to Nabbaji Siwol toon to Nabbaji Siwol ceerno Amadou Sy jaydiyankemo RTS waɗi toon jillu mum ñalawma hanki o e nguɗon jillu noon o holliri oɗo saaha mo gonɗen kankone ko dariɗo darde tindilan ngam wallide hoorejo leydi Sénégal omo waɗi noon dillere makko walla waɗi fedde makko witende ha yesso ko lawol ko wallude hoorejo leydi Sénégal ma en kettomo ko yewtidi hanki e potitel ngal o waɗi toon to Nabbaji Siwol taw kadi ko ɗon tigui woni wuuro makko. Assalamu alaikum. Alors ha yesso noon koko darna hande Nabbaji wona lancement wonno tan ko riñu kono riñu go ko betti kam yehi ha wirti riñu ha wonti façon meeting par ce que yimɓeɓe keewi machallah ɗum holli tan ko wonko Nabbaji naaɓe paranno Nabbaji naaɓe jaaɓi yadde président Macky Sall Nabbaji naaɓe ɓe jiiɗi wallude président Macky Sall ha dañi deuxiéme mandat kono Nabbaji naaɓe woni ko paɗata ɗum ɗo henna ko seeɗa konguɗi ceerno Amassi toon to Nabbaji taw kadi wo yewtidi koye musidɗo men Ibrahima Ka kanko noon nawnoma toon to Nabbaji ko wadde toon potitel makko e innirde kadi ndeɗo hen fedde witende ha yesso ko lawol ngam wallide hoorejo leydi Sénégal beele ne wawa jottade mandamuma ɗiɗiɓijo sen giwi to leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie jagorgal cellal ɓalli biteɗo Kane Aboubacry walla mbiyen kan Aboubacry kamɓe noon ɓe oɗo saaha ɓe goni tigui koye campagne ngam kay yidde wadde ko wiyete vaccination haɓade ñaw biteɗo caame walla mbiyen ñaw biteɗo rougeole woni caame ko on tigui oɗo saaha ɓe goni koye vaccination e nder leydi ndi kala to ganma tan jarowo e duuɓi jeenayyi ha fayenma jarowo e duuɓi sappo e nayya eɗen mbasi bandiraɓe fulɓe kala nde ɓattito cuuɗi cafri ɗi beele kay mbawa vaccinade ha joni taw yaltinim ko jayde leydi Mauritanie witende ami ha joni toon to leydi Mauritanie keddoroɗen ma en kaale bateau jagorɗe ñalawma hanki o waɗi tigui toɗɗaɗe yonɓe no fewi nder ñalawma goto toɗɗama kene fota wonde temedere neɗɗo ɓen temedere neɗɗo kala teskama noon leydi Mauritanie ko guila dañi jeytadi hoore mum ha yetti oɗo saaha mo gonɗen meeɗa teskede e nder ñalawma goto kene fota wonde yimɓe temedere toɗɗiɗede e nder ñalawma goto ngol noon waɗi goho ñalawma hanki o taw kadi ko bateau jagorɗe hanki toɗɗede yimɓe yonɓe no fewi taw kadi toɗɗaɓe kadi ko ɓuuri hen teskede kewal mabɓe ko ñawoɓe e nder leydi Mauritanie ha joni keddoɗen koye oɗon fannu toon to leydi Mauritanie jayde ami ko jayde laamu gardinoɗo jayde nde ittama e jonde mum ñalawma hanki o haalaɓe ha wi ceer oɗo saaha noon ardina jayde ami
ñami ko debbo biteɗo khadijato ngol non woni go debbo nardo jayde ha tenti kadi jaydeli baɗi ni hen taw kadi koye jaydeli leydi Mauritanie ha joni tonto leydi Mauritanie kedorɗen ma en kale jayde witen al akhbar ɓe kolliri Birama Da Abaydi caggal non ñalawma heccanko nde gardiɗo koniyankoɓe neli dadiɓe mum yo yah gaddayamo nde ɓen jeti galle makko noon ko ɗon tigui kolliri kanko Birama yo ummo tigui o rewa e mabɓe nden o yeehi o yettima toon to galle dadiɓe to nde o yettinde gardiɗo dadiɓe o ko ɗon tigui nanni junggo e poos yaltini toon kayitola ene winda bindi totti Biram holko woni ɗiɗon bindi woni hen ko laamu leydi Mauritanie natti yidde seppoji mon ɗi mbatton e nder boli noksata kanko noon o holliri oɗon saaha mo gonɗen laamu leydi ndi natti yidde ɗum ha laaɓi ha wiccer elle tan ko onon goni leydi ndi e kala saaha oɗon juɓɓina seppoji moɗon ko wona ɗum ko kadi min nani tigui rigui ene wiya ko an tigui wi wonande dadiɓe so tawi on mbaɗi seppoji e pi on piile musɗe ha cattuɗe kadi ononne kadi joftoɗe e Biram holliri haalani ɗin konnguɗi mataw ko yimɓeɓe manki famde no haaliri ni e Biram noon no holliri oɗon saaha mo gonɗen kamɓene ɓe gona dartinoɓe seppoji mabɓe e caggal noon e teska won pelle jibina e nder leydi ndi taw kadi ko pelle jiɗɗe wallidde hoorejo leydi Mauritanie wiyoɓe hoorejo leydi Mauritanie yo ƴamto manda mum tataɓijo ɗen pelle noon e kala saaha ne mbaɗa seppoji men kono jiyaka dadiɓe ne piye ɗumen walla ni dadiɓe ne lora ɗumen tene kadi ɓen ko ɗaccanaɓe boli ko ɗaccanaɓe kadi yo mbatno jiɗiri ni holko saabi kamɓene so tawi ɓe mbaɗi seppoji mabɓe ko yimɓe mabɓe piyete tene kadi aɓe kiiɗa e leydi ndi tene kamɓe seppoji mabɓe ɗi e koɓe gullitto hen koɓe gullitto ko guura leydi ndi ne seeri ha ɓurti yo laamu ngu yurnito gurdama ɓesguji leydi ndi kanko Biram noon o holliri ɓe ɗaccata seppoji mabɓe so wona laamu ngu tesko kamɓene yidde mabɓe e nder leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keɗoɗen caktowo konnguɗi laamu leydi ndi taw kadi ko jagorgal kalfinagal ko fate banggue gueɗe gendi woni fina tawa sakti konnguɗi mum hanki caggal batu jagorɗe o holliri noon ɓoyata ma leydi Mauritanie jaɓɓo taw kadi ko lamɓe ɗiɗo lamɗo leydi France biteɗo Emmanuel Macron kamɓe lamɗo leydi Turquie biteɗo e Tayyip Racine Erdogan kamɓe noon maɓe gar toon to leydi Mauritanie oɗo saaha noon Mauritanie nana heblo noon gam yidde jaɓɓade ɗeɗo hen sifti noon kadi e hakkude ndeɗo hen hitande ma Mauritanie jaɓɓo fedde Union africaine taw kadi ko fimde joɗade toon to lamorgo leydi Mauritanie ha joni toon to Mauritanie keɗoɗen ma en kaale jayde witende Saharaɓe kolliri wuuro witengo Akjous gardiɗo wuuro ngo walla mbiyen tan docteur gardiɗo cuuɗi cafriɗi gonɗi toon ɗi biteɗo Mohamed Wuldu caggal on nde o fecta fadde toon to Nouakchott e leggal bitegal Riyad ko ɗon tigui on pektinoɗomo taw ko kolaɗo kuɓala saforoɓe ko ɗon tigui o fiɗum hello o wattidi ko helde loni muɗum e caggal nde dadiɓe tintina ko ɗon tigui gaari kirɓimo nawimo kanko noon mo tawi juuɗe dadiɓe oɗe saaha noon yogay dilloɓe laamu ngu nana doga hen koyɗe jaam beele omo ɗaccite kanko noon o holliri o ɓuurano yidde tigui fektede ittede nokku makko o nawe e nokku biteɗo Riyad sen geewi to leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali e nder falde gawo nokku biteɗo Ansogo ko toon tigui werla koniyankoɓe ɗiɗoɓe hinde Barkhane taw ko jeeyaɓe toon to leydi France ko ɗon tigui werla mabɓe mo belende yaɓɓi pettoje taw kadi pettoje ɗe wona pettoje pewnaɗe cuuɗi taw kadi ko dowriyankoji ko pettoje tigui pewnaɗe no hanki no yimɓe pewniranno fetel biteɗo lowa tuppani ko ɗum tigui woni ko ɗen pettoje pewnirangu ba saga kay nde werla mabɓe o ari ko ɗon tigui yaɓɓi ɗeɗon pettoje waɗi hen noon ɗiɗo mayɓe taw ko koniyankoɓe leydi France goto e koniyankoɓe leydi France gañima gañanɗe musɗe no feewi ha joni toon to leydi Mali keddotoɗen ñalawma hanki o to legal bitegal Hamdallah AC 2000 tonne kadi jaydiyankoɓe tatto taw kadi ko gollotoɓe e Mali Actu point net ko ɓen tigui pawa juuɗe caggal nde worɓe gaari ene joole werla goto ɓalejo taw kadi werla o komo taw kadi ɓe gaari tigui koɓe jooli werla goto ɓalejo taw kadi matricule werla o ko taw kadi matricule werla o ko AS 73 35 MD taw kadi ko on tigui werlaɓe gaari nde ɓe jippinono ɓe joguiti kaɓirɗe aɓe joguiti fetelaji mabɓe ko ɗon tigui ɓe jaggui ɓeɗo hen jaydiyankoɓe tatto hen goɗɗo wiye Salifa Diara e goɗɗon wiye Aliwa Hasseyni goɗɗon wiye Issa Koulibaly e caggal nde ɓe nawa nde dañi tigui bindi kewɗi bindadi e nder jaydeli hollinama wonde koɓe dahaɓe caggal noon won mbiɗo seedima mabɓe e werlamo hinde dadiɓe caggal
non adini be goldona kaytola ko mera gardido wuro witengo kumanina ne tawe nder falde jamfoni wala mbiyenten tawe nder falde nyam fonke ko ton tigi tawete ko on tigi adini be kaytola o do sahabe tawe juude dadibe kono ma en garto hen so tawi burido hen ladde ha joni tonto leydi Mali keddoto den ma en kale maire Aliou Coulibaly mo ganduda hadnoma tawtorede batuji jagorde ken wona seminaji tati hollirama taw kay hollidum ko galle Kouliba wonande batu jagorde o tawtortaki dum caggalonde golle makko makki ngardude kanko non o hollirino nyalawma hanki o mo wat seppo makko e boli bamako mo wat seppoji makko e boli bamako rutto kadi wada meeting makko ngam haalde mette makko wonde ko laamu ngu haali ko o yadani hena caggalonde no yidino wadde ngal potital gouverneur wuro ngo biteɗo amikana hollirino wonde yadani hen taw ko tambiɓe catal CRNF taw kadi ko ɓen kolliri wonde jadani e ɗeɗon golle hay seeɗa kuntala o wattindi noon ñalawma hanki ko wadde potital makko ɗon ɗo haalano ko ɗon tigui dadi ɓe gaari e guitimo ɗon ha laaɓi ha wi certen o holliti o ɗaccata so wona o waɗa seppoji makko gardiɗo wuuro bamako taw kadi ko gouverneur ami kolle kan walla mbiyen ami kana holliri oɗo saaha mo gonne leydi Mali wonko sohli ko wona seppoji sen giwi tonto leydi Mali paɗen ko tonto Guinée Conakry to Guinée Conakry taw kadi ko legal bitengal Dar es Salaam taw kadi ko nyalawma hanki o Dar es Salaam ne takkodiri e legal bitengal rattoma non ko caggal non nde yimɓe jippe boli woni sukaɓe waɗannoɓe seppoji taw kadi ko janggoɓe e caggal non dadiɓe ɗiɗoɓe hinde gendarme dañino riddude yoga e sukaɓe nde ɓen naati e legal bitengal Dar es Salaam ko ɗon tigui gendarme ɓe ɗiɗo nde mabɓe ene joguiti fetelaji men ne pella sukaɓe ne coray galleji ne ɓenna ko ɗon tigui ɓe peri toon barmiji kewɗi no fewi ɓe duufi hanki noon sosoɓe hewɓe gottaki e teni kadi ɓe keeli toon autoji kewɗi caggal no ɓe pellirta wonande ɗiɗon gaz uji caggal noon nde ɓe pelli gaz goto yani toon noon e londe wotere taw kadi ko londe forage ngal legal ngal yaranno ko ɗon tigui on forage fuusi ndiyam ɗam wami oɗo sahal yimɓe hewɓe kolliri hen metti mumen caggal kay so tawi woni dadiɓe e ndiddi sukaɓe hanate leyɗe potani rewde umen saabu ɓe ganda koɓe tawoyta toon sen giwi toon to Guinée Conakry paɗen ko toon to leydi Nigéria ñalawma altina ñalawma kumpitoɗen kala kumpital humpitade ɓuri humpe kumpitoɗen kala kumpitala humpitade ɓuuri humpede no mbirunoɗen sen giwi toon to Guinée Conakry paɗen ko toon to leydi Nigéria to Nigéria ñande altine nde ko Boko Haram ari ene wone bisuji walla mbiyen tan aɓe gone camion aji kene fota wonde sappo e jeetati camion ko ɗon tigui ɓe naate wuuro wiyetego Dabsi ɗon noon ɗo ɓe naate wuuro wiyetego Dabsi ɗo école goto ne toon wonno taw kadi ko école mawɗo no fewi ne wonno e oɗon école noon kene fota wonde ujunere fawde taw kadi ko suka jangowo nden nde ɓe naati toon nde noon ɓe dañi tigui fellude haaɓe guitti renoɓe wonɓe ɗon ɓe dañi dahde hen kene wona 110 jangowo caggal muɗum noon ɓeɗo hen dadiɓe leydi ndi walla mbiyen koniyankoɓe leydi ndi dañino tigui abbadeɓe ɓe pellodiri ɗon ha ɓen kefti hen yogay sukaɓe ha oɗo saaha mo gonɗe noon yogay jinnaɓe taw kadi ko ɓeɗon sukaɓe finoɓe e wuuro wiyetego Dabsi kolliri ha oɗo saaha mo gonɗen gandaɗo sukaɓe mumen naati Mohamed Bouhari laamiɗo leydi ndi holliri hen mette muɗum no fewi caggal noon oɗo saaha mo gonɗen omo teski kanko o ƴetti peeje pellital kala ngam hollirde wonande dadiɓe leydi ndi kame koñiyankoɓe kala yoɓe mbattu haqqillaji kame ndenka e kisala woneli wuuro wiyetego Dabsi ñalawma hanki o woneli toon taw kadi ko hoolaɓe wawɓe wittude ngam wadde loskoji e holko saabi Boko Haram ari ha naati ngoɗo hen wuuro ngam dahde ɓeɗo hen sukaɓe wonko tundi haqqille ha oɗo saaha mo gonɗen ɓe pamani caggal muɗum noon ɓalli nayyi tawama e nokku biteɗo Kusiri walla mbiyen ɓalli nayyi tawama e nokku biteɗo kusu noon woɗɗani tigui Dabsi ɓalli nayyi taw kadi ko sukaɓe janggoɓe oɗon école tawama toon taw kadi yalti ɗum ko jayde leydi Nigéria wiyetede Sara Porter kamɓe noon ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen yogay sukaɓe oɗo saaha kolliri jahata cuuɗi jangguirta so wona kay laamu ngu hollira wonde ene jogui
ɓen ka e kisala wonandeɓe sen giwi ton to leydi Nigeria paɗin ko ton to leydi Tchad to leydi Tchada koniyankoɓe ɗiɗo cannaɓe mbasi pitali mum to maayo Tchada nokku biteɗo lac Tchad walla tan mbiyen nokku bite lac Tchad ene tawe e ndera falde Nguboa ko toon tigui ɓe mbasi pittali mabɓe e caggal noon pelɓodiral bandugal hakkude mabɓe Boko Haram ɗum waɗi ko ñalawma hanki o ha joni keddorɗen ko toon to leydi Tchada caggal noon lewru ma walla mbiyen tan caggal hitande mande ɗo hene nde koye lewru août wonno ko nden tigui ceerigu waɗi hakkude leydi Tchad kam e leydi Qatar gasino haalade ha wi ceer caggal noon nde Arabie Saoudite joofi leydi Qatar kam tigui wallita pelle ceɓɓitiɗe e soɗen teski noon on saaha leyɗele kewɗe taw kadi ko leyɗele julɓe wonande kay Afrique ha e leyɗele golfe kala taƴinoma leydi mbitendi Qatar ñalawma hanki o noon jagorɗe ɗiɗi ɗe taw ko jagorgal leydi Qatar kalfinangal hakkude leyɗele kono ne kadi jagorgal leydi Tchad kalfinangal hakkude leyɗele ɓe jewtidi oɗo saaha mo gonɗen ɓe kollodiri yo jaam e kisal artu hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe e ɓoyatama ambassadeur mo leydi Tchad joɗoyo toon to Doha e ɓoyata kadi ma ambassadeur mo Doha woni Qatar ma ar toon to leydi Tchad e beele kay ɓe jokka jokkodiral kam e cehilagala e sen giwi toon to leydi Tchad paɗen ko toon to leydi Gabon hoorejo leydi Gabon e ñalawma hanki o to wuuro wiyetego Oyem o yaafima toon ken wona capanɗe jeeɗiɗo e naayo e taw kadi ko yimɓe sokaɓe tawne mbaɗi boneji taw kadi wona boneji luggi no feewi e ko ɓen tigui jaafa ñalawma hanki o jaltinama kasomo Oyem noon woni tigui ko banggue hirnangue leydi ndi ne tawe e kerola hakkude mabɓe e leydi Cameroun e ko wona ɗum ko noon gouverneur wuuro Oyem holliri hen beele mum no feewi e caggal nde waddari e yesso capanɗe jeeɗiɗo e naayo gam wajadeɓe e wonande ɓe gandi ko woni kaso ɓe gandi mette aduna caggal noon ɓe jalti e yooɓe tinno ɓe daro darde tinlan ɓe gona e peewala hen capanɗe naayo e jeeyo ko ɓiɓɓe leydi ndi ko ɓen tigui gonno e capanɗe jeeɗiɗo e naayo e ko wona ɗum ko noon hen nogas e jeenayo ko hoɓɓe jiyaɓe e nder leyɗele certuɗe hen nayo ko rewɓe ko ɓeɗo hen gonno jaggaɓe e kamɓe noon ɓe ɗaccitama taw kadi yaafiɓe ko hoorejo leydi Gabon oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o Haali Abouba kabruji mena jolam jaberi sawto wala Haali Abouba ma en jaa ha toon to leydi Israila kame Italie États-Unis d'Amérique ha toon to Suria Haali Abouba bisimilla maɗa jaam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sarr kabaruji men joolam jabbiri koto leydi Israël puɗotoɗen laamu leydi Israël waɗino erago mum faade dendagal hoɓɓe taw ko Afrique naaɓe tawateɓe e nder leydi Israël taw ko nannoɓe e suuɗeru woni ko wiyete naɓe clandestine maɓe mbaɗino erago noon nde ɓen jaltata leydi mabɓe ko ɓuuri yawde e yaccade ko adi kay dawal ɓe dokkuno yimɓe kollirino so ngal dawal timmi kala mo yaltani leydi ndi woni ko wiyete départ volontaire soɓe nangui jomum koɓe sokoɓe ɗum tawa wondani alda e happu e oɗo saaha joni noon ene teska fodde 50 ujunere koɗo taw ko Afrique naaɓe ha tengti e Soudan naaɓe e ɓeɗo witeɓe érythréen ene tawe e nder leydi Israël e ñande talata nde noon ɓe mbaɗino nder talata nde noon mbaɗino contrôle mabɓe ɓe pawi juuɗe mabɓe fodde hoɓɓe jeeɗiɗo tawa kadi ko wonɓe leydi hen saaɗiɓe yaltude ɓen jeeɗiɗo noon e oɗo saaha taw to yi temedde jeeɗiɗo e 50 koɗo nanggaɓe ene dumba e nder cuuri dumbuɗi woni kaso biyeteɗo holloto on kaso noon nene maha tigui e nder désert mo leydi Israël tawa haydara ala ko on kaso mahira so wona ɓeɗo hoɓɓe natɓe e nder leydi taw ko hoɓɓe Afrique naaɓe tawateɓe e nder leydi Israël ko natɓe ɓe natirani e lawol woni ko wiyete les clandestins koto leydi Italie paɗen e nder leydi Italie hen mbiyen ko ñande 4 lewru mars darton ni ko nden tigui Italie naaɓe ponno yaade suuɓo yaade sarɗiyankoɓe mumen sarɗiyankoɓe ɗaminiɓe joɗanadeɓe e nder suudu sarɗiyeji e nder leydi kono e oɗo saaha ene ɗamina tan ene yakora tan ñalɗo hitande hikka nde ene ɗammi ene yakora tan suɓgoji ɗi ɓayata no feewi saabu ha e oɗo saaha suɓgoji ɗi keddi ko balɗe sappo kono ha e oɗo saaha e nder temedere foof hen 49 neɗɗo ganda tawa e oɗo saaha mo ɗamini sumoji ɗamini wotande woni noon eɓe ɗamini hikka noon ma ko wiyete abstention woni kay yimɓe wasde wotode tawa haydaramo hay goto ala mo gonani walla mbasde wotode en ɗaminama waɗa hikka ma heew e nder leydi Italie koto dowlaji denduɗi Amérique paɗen mbiyan noon guila
hitande e dalle bindinde sagata gorko goto nannomo duuɓi sappo e jeenayyi nanno tigui e nder école goto mo Floride mo jogui fitel makko mo rosa kuure condi e sukaɓe janggoɓe école haw yooɓi sappo e jeeɗiɗi fittadu guila nden noon faade oɗo saaha joni ko goɗɗum tan jangtete e nder dowlaji delluɗi Amérique Donald Trump hoore jooɗiɗi ndi o joddinoma kay e yoga e jinnaɓe ɓe sukaɓe mum mbarano e on fannu o joddinemo men kay gam ƴettude peeje e ƴewde kay holno on fannu holno ɗum ñawirte caggal ɗum noon ko jayde wiyetede CNN woni jayde ayaw haɓde mabɓe ɓurde mawnude kañum tigui wanno en direct woni tengu rengu tawa kadi ko jinnaɓe ɓe warna jinnaɓe ɓe sukaɓe mum mbara sukaɓe janggoɓe e jangguinoɓe école ko kañumen tigui mbanno nder yewte e yetta nde noon e nder on chaine biyeteɗo CNN e arade noon sardiyankoɓe leydi ndi nde ƴettata peeje men kay julito ngallo kuulal taw ko kuulal jamirowal kala neɗɗo beelalo yo soodi fetel mum joguito ɗum noon eɓe mbaɗi erango faade sardiyankoɓe nde julito ngal kuulal Donald Trump hoore jooɗiɗi ndi caggal nde o joddino e sardiyankoɓe kanko noon o ƴettino ko miijo kay kala jangguinowo école yo heble jokke fetel mum ha timme wawa jogitade kala kay tawa kala mo soyni ene naati e école he walla naati e classe ene yiiɗi wadde ɗen gueɗe tawa omo wawa fellude ɗum kono noon yoga e sardiyankoɓe kolliri tigui ɗum noon wona feere moƴƴere ko feere hangade saabu kay soɓe kolliri so on ɓen jangguinoɓe école so dokkama fetulaji so janggu mammuni waɗi kamɓe policeɓe soɓe notitima hen ene mbawi soynade kay on jangguinowo école ne jogui fetel mum ɓe cikka kay ko kañum waɗi janggu ngu ɓe doosa e mum kuure condi on ne maaya bone ɓeydo ɗum noon ɓe kolliri nden feere wona feere moƴƴere kono e oɗo saaha kam hakkillaji mabɓe foof nana ketti tawa kadi ko kuulal ngal Donald ngal oɗo biyeteɗo Barack Obama hakkille mum wonno ko adi yaade e kala saaha ene yinno kay ittude ngal kuulal wawde kay hadde kuulal kaɗa walla yimɓe jogade petelaji e nder dowlaji denduɗe Amérique koto leydi Syrie cakkitorɗen to leydi Syrie noon mbiyen ha e oɗo saaha mo kalaten kono yankoɓe Bachar al-Assad ene jokki tigui jorde kuure mumen e condi e pettojo mumen e nder ngoɗo oɗo région biyeteɗo Ghouta oriental e nder Ghouta oriental noon e subaka hande o ɓe jooɓima sappo e tati fittani taw fof ko jambour en ɓen sappo e tati waraɓe noon yentude kay walla mbiyen guila aled faade oɗo saaha joni kene ɓuurate medde tati neɗɗo taw ko jambour wasi fittade ɗum tawa kadi koye jorgol pettoje kominkoɓe ɓe Bachar al-Assad Wali Abouba konngol meɗen mbayni goɗo hen ñalawma hande e caggal nde jaafiɗen caggal nde ñaguiɗen yafuya bandiraɓe koko tañno e ɗum noon konngol meɗen mbayni go hande mbiɗen neɗɗo so tawi aɗa ñama ñamri defandi ha ɓendi e tewo yo ɓendu o wasa wasde ɓendude yo lingo ɓendu taw kadi en mbiyani yo hooña woto hooñ kono yo ɓendu yo maaro ko ɓendu e saabu so ɓendani ko ɗum woni ko addata balanma reedu kadi tewo yo ɓendu e kala kada defa yo ɓendu so tawi kadi a arti galle yiiɗi ñamde woto ñam ko ɓuuɓi wultina so tawi koko defano wultin mbawa ñamde e mbawa hisnude hoorema nde tawno yimɓe kala ne kawri ha tente ardiɓe cellal ɓalli ɓe kolliri kala kadi ko jeygue memi selli ɗum noon toppitoɗen ko ñameten ko e ko jaraten ko e ganden cellal ɓalli ko enen dokkata ɗum koye men ko heddi ko noon so tawi en dafni koye men ko nden tigui jeeheten to docteur ɗe beele cafra en sa meeɗi yalto docteur a safrima lawol gotol ma saɓor kono andu kam a heɓtata cellal ngal Allah rokkunoma ɗum noon haadema rafede tinno toppito ko ñamata e ko jarata ɗo mbalata eɗo ñallata ɓanduma laaɓa nder e boowal hono no gueno yamiriri en e kabruji men joolam jaɓeri ko haali Abouba ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon seydi moon Sar Abdoullahi Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena